Jooni so ni a bindol ɗum heɓotaako. Kiikiiɗo heɓotaako. Sa fini heɓotaako. Aɗa e ko ɗum waɗa. Kadi woɓɓe no gosata faljere. Ko ñiiƴe ɗen tun ɓoyne gosude. Ñiiƴe ɗen gosudumata. Ñiire, tuuli mayre on, ndiyan ɗan tun no itta. Sa wuyɓike, sa waɗi honno ɗum. Ko ɗenngal ngal ɓuri marde tuundi ka hunnduko. Ɗo, ko to woni mara, sa ñaami kangal feƴƴinta. Kala ñaametee mo adduɗaa, kangal feƴƴinta. Sa tufi ɗo e ñiire ma nde ɓuuti, ɗo waawi ñaamude, ka waɗa ñaamude. A ñaamira e senngo. Kono alaa ñaametee feƴƴi o, ko ɗenngal henndaaki feƴƴi. Alaa ñaametee, ko feƴƴata ko ɗum a rewa ɗon ara ɗo, tawa ɗenngal anndaa ɗum. Hay si ngal banni, hay si ngal nawni, ko ma ngal hennda. Kangal ɗum anndoto. Machine woy won koy koy ka ɗenngal koy ñiiƴi yo, ko koy woni waɗde piiji ɗin fof. Ndaara e ka dammi ɗin, aynaade nden so itti e dammo, ko ɗum ngal ɗon ɗon waɗi. Ko wi'etee wi'i, koye mari golle. Si en ƴettii ɗum, ɓe ɗum lotte. Ka non teewu ɗon jilla de. Ɗum no lotte fanɗo tan ko wal ɗiɗi ka. E jara ko non ngal wayi. Ndaara e ko daaro ɗenngal ngal. Na gootum? Ha? Sen looti dammo ko kanko wal ɗo ndiya. En jilɗaale e teewu. Ko en looti ñiiƴe ɗen, sin hakkilo en, ala ko ɗum waɗde. Hatta on tigi o yooɗo. Hunni no waali ɗo. Hatta kadi hunnduko makko ngon kadi luuɓa. Hatta kadi so nawnawoy ari, nawnawoy hunnduko, ɗum kadi nannga moƴƴa non. On tigi ko yo goso ha, ngaare Nulaaɗo. Ɓe gosi ha ɓaɗi, oh, oh, oh. Kaw janngal ɗum ka Abdul Ahkam. Ha? Ɓe gosi haa ɓe watti, wa so tawi woni ɓe logitoto woni. Yani ɗum leggal ngal naatuno nder. Sa gosi ga a rojjata, ka ñiiƴe ga. Kono ɗenngal ngal so yehi haa muutoyke, feƴƴoyi parti ɗum on kun ɗo, hannde kadi ko ga woni immaade. Parce que contact on ko nder ga woni. A ɗum so direct. Neɗɗo on ko goso haa o ɗumanno ɗum ɗum. A tutta ɗon tuundi. Ko tekki, maa ko selbi, ko ɓowri, ko woni différence ñiiƴe hedditiiɗen kon. Ñiiƴe ɗen ko patti on addata. Ɗa non ko waɗɗa patti o ka ɗenngal dow, a tuttay ko ɓowri maa ko tekki seeɗa. Ko tuundi ndin non. Waɗa fillitoɗa, waɗa fillitoɗa, waɗa fillitoɗa. Ɗenngal maa ngal si ngal laaɓi, ñiiƴe maa ɗen alaa problème. Ko woni paykun kun no haana ekkintinede ɗiɗo piiji fof. Maa ñande goo a wolay tun, hara fof ko ni watta ɗum anno, ŋaaño ɗum anno. Hara ɓe yiɗa woni ɗum on ara ka. Parce que no luuɓi. So sa non wolde, ɓay on tii ko njano. Ko ɗum anno. Kono sa woli fof ko fewte ga. Hi nan, on ɗum maa ko ɗon. Hara ɓe wata fon ɗon face à face. Idan, on tii ko ekkintin ɗum ɗon. Ɗum waɗi so maaki, "Lawla an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli wudu'in aw fi kulli salati." Ɓen tawnanaa ɗon ɗum, ko ɗum yamirayno. Idan, ko ɓe sakkiti kadi waɗde kon ɗum, akhiru ma fa'alahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam huwa siwak. Huwa siwak. Abdurrahman ibn Abu Bakr Siddiq, hari mo gosaade, o naati ka chambre gede makko Aisha. No waɗi no waali, no nawni. Ɓe yii gosoode, ɓe wata yinde jonndan gosoode ɗum. Ɓe waɗi ni. Ɓe ndaari ndu moƴƴa. Aisha, "La'allaka turidu." Ɓe waɗi ni hoore nde. Tawi haala kan acci yaltude. O, Aisha ƴetti gosodu leggal, tawi ngal ƴakkaaka. O jonni ngal, maaki yo ƴakku, kono ko ɓe eɓɓay woni. Ɓe alaa e wolde. Aisha ƴakki haa ɗaati. Ƴakki haa tawi ɗaati. O jonni ɓe, ɓe gosi. Kanko ƴakki gosodu ndun. Kono ko ɗum ɗon ɓe sakkiti waɗde. Holli no hitti ga hitta? No hitti, idan, tawi fijir ɗum few. No jeyaa kadi wallata goɗɗo janngugol ma immagol jemma juula, so immike tun o goso. Ronkere nde goɗɗo heɓata nden fuu ko ɗo, o parti ɗo. Gaa ka nawni wa fof a nawni. Ɗo, ila ɗo. Hunnduko kon, ñiiƴe ɗen, ɗenngal ngal, kine ɗen, gite ɗen, hoore nden. Ka nawnuɗaa ɗo wo, c'est fini. An ko muññiɗaa, ko sattinkinɗaa wo, ko ma waalɗaa seeɗa, ko ma yaaka loptaani, ko ma reyta lekki. E ɓuutire koyngal laƴa, débrouilla yaha, ngal wenge jan ɗumannoɗaa fof. E junngo men, e reedu e ɓaawo fof no ɗumanno. Hoƴƴudu fof kono ɗo. Tawi problème o, c'est fini. Eyi, tun ñiire, so ñiire muusma kon no watta. A buusay? A buusata? Si yitere nden muusi, ko honno watta? Si kinal ngal muusi, noppi ɗin si muusi, ko honno? Ko ɗum ɗiɗo piiji na fijirteeɗi. Jooni non fii yaa hettu ɗiɗo e ɓano immoɗaa juula, immoɗaa jannga, waɗa zikrullahi, sa gustike tun a hetta e hoore ma an tahay ko a honto. Essayez. Immotoɗo jemma no 3 heures, sa yehi ka hurgo. Ɓamata ɗon patti un seeɗa ni, ma gosol gasi wala patti. Ƴetta gokku ni, cik, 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 ɗengal ngal. Yimɓe ɗen seeɗa ni, wuy waɗa tutta. Sa arti ɗon, a juule ɗon, sa waɗa darɗe gerte, darɗe 10. A softay haaju, koyɗe ma ɗe fof softay, ko ɗon kay fof iway, parce que ga hettike. Ga hettike. Salli goɗa waaloɗa. Kay yewma en a ƴetta goɗɗum waɗa cik, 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 cik. A hetta e hoore ma direct. Idan, gusagol no mari nafoore moƴƴa non. Lande mawɓe ɓen, gasa ɓe seyi kamɓe. Woni an yu'awwada hamdallahi ba'da al-itashi wa tashmit al-atish ba'da an yahmadallah. O ekkitina kadi innugol alhamdulillahi si o iili. Si goɗɗo kadi iili inni alhamdulillahi, o inna mo yarhamkallah. O inna mo yarhamkallah. Andu no jeeya haqqeeji julɗo on e hoore julɗo on ka. Ha? Tawi o ekkitina ɗin piiji ɗon. Koye piiwoy enen ɗo, ko enen ɗo yawiti koye ɗo. Ko enen ɗo yawiti koye ɗo. Ari mi janne, he, si goɗɗo iili, he, fi Allah yani. Ko julde ni. Ko enen yawiti ɗum. Rasooɓe makka, haqqul muslim alal muslimi sittun. Hadis. Ɗum ɗo jande ɗo yanno yawita. Ɗum yawitataake. Ƴettu moto ma yaha haa ɗo e district, jannugol payku ma ɗum jano ko honno gerdata si goɗɗo iili takko ma. Wallahi, aɗa mari baraji ka annda fii mum. Ko no balligu anni walaw aya. Hadisu gooto pet. Yo goɗɗo iwu Madina, yaha haa ɗo e Shami fii hadisu gooto. Lewru. Oto alaa, sahaabaajo kadi. Kala naal ɗum. Ar-rihlatu ila talabil ilmi. Hadisu gooto yawno raɓɓugol. O wi to o yahi haa Shami, Suuriya. E ɓen ɗum, ɗo e Sénégal, ɗo no ɓuri. Hakkunde mum fanndi fanndi ɗo yaha ɗo waɗa ɗo e Gabon. Ɓen no santa enen nden l'Ouest Afrique ɗo ka. Ma wiyen kamɓe ma Nigeria. Seppugol ɗo e Nigeria. Fii hadisu gooto, mbo waawi ɗum. Jooni en ronki iwugol ɗo, Sogolon, Buruwal, Senta, ara ɗo. Moto le no woodi. Ko ɓittiɗa o, ko ɓittiɗa, heɓe moto ma, heɓe oto. Hay si ko a ñawlo, marcel 10 yeeya, ara jannga ɗo balɗe 3, balɗe 4 hoota. Goɗɗo iwi to. Yehi lewru fii hadisu gooto, an ɗo roɓe hadisu jelu. A yara konto fewndirɗen. An ɗo sawata ni yila. Ka nder leydi ma, ko woɗɗi wo leydi ma ndi woɗɗa. Hay so ko iwgol ɗo to. Yaha haa ɗo e mo joomu to. Ɓenna ko a rew taw Konakiri. Yaha non, yaha, yaha Kurusa, yaha Kankan, yaha Sigiri, yaha Beyla, yahoya non Yoomu. Si heɓoya hadisu gooto, wallahi haray satta. Parce que ɓeya taw holɗinan ko ɗum non joni ngurdanɗa. Karmo ko ɓen fop alaa mo yaltaali jindi. Alaa wonɗo nokku ngootum janngi haa wiya, "E, ko oɗo yahante hannde." Alaa, taw habbo ɗum. Karmokoojo, sooriijo, formation nokku ngootum o. Soori sa wona général a yaltay. A yahay ka forum. A yahay formation. A yewti e Chine ma Russie. Ma yahay so ko Sarlon ɗo bete arta. Kono ɗo fof, ɗo fof, ɗo haa wona général. C'est impossible ça. Sara ɓe wala hay ko ɗumani la ma ya ƴettu ya kesum. Faldu ya yeeso ɓen ɗon ɓe rectifiya. Ɓen ɗum wola ka nal no wole haa hannde, haala gina na gokka gokka, nal haa hannde, ina kon woni ɗum ɓen na ko ɗum ɗo. Ina haa, ok. Ko ma heɓa, ko inte ko formation on tigi ekkintine ɗum manni. Idan, te yewita koye piiwoy ɗo. Paykun kun si faɗi koy ɗo, ko kun paykun ɗon woni mawɗo njano wonɗo fewndu ɗon waɗde ellaaji. Hara o haajaaka. Ko on non faɗuno ɗum ɗum fes. No woni ko tawi wetta kon, ɓe innata kon faaqidu tarbiya. Ka fiqihu, ɓe mayinteɗo honnu, faaqidu gaynto mari kado. Deftere no to, ɗe yonta on fof. Docteur ɓe maaki mi waɗu question ji. Ko ɓe janni kon e ɗum ɗo, jaabi ɗo jonne. Ɗe fof ko ɗe 12. Ɗo e to. Mi addori kaydiiji ko ɗi woni ɗo. Mi jonnan ɗo question ji. Jooni non o question no gaynte ɗo ɗon tawa. Ka fiqihu, ɓe mari wiigol faaqidu. Faaqidu shay. Ɗum ɗo naafiki wono, ɗum ɗon ko am. Ko mustala fiqihi. Faqidu maada? On annditaali? Faqidul fiqhiyya. Mo alaa fiqhu, ko mo alaa fiqhu, ko nder fiqhu ton, ko honno gerdata? Ko wondiri e julde nden? Ha? Faqidu? In faqidul maayi, on non ko yo taamu. Aha, ko naa ɗum non. Faqidu maada? Faqidu tahurayni. On annditaali? Faqidu at-tahurayni. Ko mo heɓaali laaɓe ɗen ɗiɗi. Al wudu'u wat tayammum. O waawaali salligaade, ndiyan heɓaaki, o heɓaali kadi kawtaamo. Ɓaɓu to yoni. Honno gerdata? Lakdari wala ton. E faqidu tahurayni. Onon noon perdi deftere kado. Ɓen ñooɗo wano kasoojo, wano jogitaaɗo, ka buusuɗon dey, wagu ton yoni, ka wonno alaa ka taame, alaa ka salligi. Wonno gere ɓenni, wonno o juulay, on ni ñaawoore nden, kono ɓay man dal ɗum ɗo. Woni o juulay haa si o gayri, ndiyan heɓoyke o hetti, wagu ton yaltaali ko yo fuɗɗude. Na yo ɓutu dey, o ñawlaaki. Ko yo o? Ko yo fuɗɗito. Yu'idu sala. Na yaqdi. O ñawlaaki. So heɓaali, o juulino. Faamike? Faqidu tahurayni. Waasaago laaɓe ɗen ɗiɗi. Laaɓal salligi on e laaɓal taamaamuye on. O ɗo ko honno juulirta? O ɗo ko si wagu to yoni heɓaali solution hay fus. Ko yo juulu. Hay so o mari longal janaaba. Kono mo watta? O ɓay mi salliga, ɓay lotaaki longa, ɓay o. Juulay, o to feƴƴay woni. Sa heɓoyi noon feere, yoɓitoya. Sa heɓaali feere, an a juuli wagu ton. Allah jaɓante, Allah no hiɗu ma, no anndu ma, sida to, sida laaɓi. Ka, kan kon jaɓude. Tayyib. An yu'awwada shukru ala al-ma'rufi idha uhsina ilayhi mahma kana siran. O ekkitina jarnugol, wiigol albarka, wiigol on jaaraama, wiigol yo Allah naadon aljanna, yo Allah okkoron ko faalaɗon, ɓay kun ekkitina ɗum ɗo. Kala ka duwiɗa, a habbaaki e ɓiɗon problème. Ka duwa yalti, ɗum serti haala mettu ka. Yo Allah muncu fii mo. Kon ngabbiɗa ɗon. Ko yotteede ma ɗum, ma ɗum ɗo ko faamɗa ɗon kon, ɗum ɗon heɓata ɗum ɗo. Ɗum, say ƴamugol ko innata ko haalaaji mosuɗi. Aray men hewtuno ga e Alaaji en, on tini, on gelike, tolore ɗo, haray ko haalaaji spécial ji tun. No feƴƴite ko inde excellent. Haaji won naata. Ñande ko Conakry, goɗɗo e ƴami jiwo, mawɓe en nokkay. Ɓe aroy toragol ngol, mawɓe jaka humpiti fi sukam, ɓe dekkoya ɓe inni non. Ɗo waɗi ngantino ɗen. O aroy ɓe ngantini. Waɗi alhaali. Haray bolonda on fotta bappa makko no ɗa non ɓen tigi tigi min hamondiraali taw. Anndi ɗum ɗo flagrant am mi hokkataama. Jiwo an on, ɗum no teddi. Ɓe takki tun suka on faami. Ɓe yahi habboyi ɓe nokku goo ka ɓe rewata ɗum ɓe feƴƴa. Ɓe jogii leggal. Mo jooɗi, ɓe ari haa ɓe feƴƴi. E Alhaji en, salamu aleykum. Salmitataako? Aleykum salam. Kam o kallan. O inni ko non maakuno, okkay. Ɓay non on, naa ɗum dey, o yennu konngol muusungol. Ko on worki, ma on wotti, anndi ko non maakuno, on okkay ka aranun. Ɓay non on, o muusini woƴƴa, ɓay non on waɗi ɗum ɗon, o ƴetti leggal ngal. O wii, o arrange ɓe haa moƴƴi. O wallini ka leydi. O wii, "Alhaji en, ko honɗum maaku ɗon?" Ɓe wii, "Baaba, mi okkay." Ɓe si ɓe okkaali, ɓe hettotaako. Ɓe accita, ɓe yehi. Anndi nokku ka wedditii ni, goɗɗo anndataa. Kadi ɓittingol mawɗo, a sonkata faabe lan. Na bandi jogi ma ko neɗɗo mo wowɗa heedude jogi ma fayda. Jon no ina hiyo e hiyo. Ɓe joni gasi mi okkay. Ɓe acciti ɓe, woni balɗe ɓe yahiti. Mawɓe ni min on. Min on ɗo mi okki. Jooni noon, lan. Almuhim, kalimaaji ɗin, wowlugol ngol ko moƴƴi, no okka neweende. Wowlugol ngol ko moƴƴa ɗum, no habbi conséquence njani. Wa qulu linnasi husnan. Na ɗum habbo kon ko heddi ton kon. Ɓeni alla yamshi amama abawayhi aw man huwa akbaru minhu fi tariqi wala yadkhulu qablahuma fil makani takriman lahuma. Hara kadi, aywa, an yunadi, alla yunadiya ummahu wa abahu bismayhima, bal yuawwadu bi an yunadiyahuma bi lafzi ummi wa abi. On tigi ekkintine hara o wiyaali biro makko Maryama ma ɗum Aysata. Paykun kun. Kankun si kun njanɗi seeɗa haray ko mo bee innde mum ko noddata. Ko a ekkinti mo oɗo ko neene wiyata, oɗo ko baaba. Woɓɓe ɗum yaya battino e maɓɓe tawa ɓe watta innde biro maɓɓe jaaja. Heddo ɗon. Woɓɓe tawa tagde ɓe mum baaba. Ɗum ɗo anndi ɗum noon, woɓɓe kam woni haa ɓe jombi. Gorko on o waawaali yiɗde ɓen makko baaba. Woɓɓe haa hay fus. Aywa, ɗum noon huɓɓini, ɗum noon wonte kita ko, innugol ko ɓeya. Ma ɗum ɓe wii yon ɗuman no, hommo yonde, yonnoy kaari, yonnoy bemma. O yahay no, woyo mi jonno. Bemma no ton, o waɗay de baaba alaa ton. Kanko ma landoɗaa mo so jaabo. Na ɓittere ni. Baaba ma inta baaba, fi on. Biro ma inta neene, a inta gaaj, a inta koto an. Ko ɓittere ni, ɗum fof ko anngal ekkiteede. Woɓɓe kadi, noddugol moodi mum ɓe waawata ko fes. Ko ɓeya, e ceerno en, e si jammoore no to ɓe enen noon, kono noddugol mo ko haani kon tigi tigi on tigi waata. Ɗum maɓɓe en fof tata jekkinino, sa dekki to ɓe nama benkaari. Direct. Ben Umar, ben Salimatu, ben Mariama, imama iska ɗum no fiyo ɓuttan jama on kisa. Lanni ɓutta. Parce que no ton ɓeya waata wolde ko woni o, ɓe no jooni ɓutti. Tayib, on tigi ekkitina ɗum ɗo. Woni walla yunadiya umma, walla yamshiya amama abaway. Hara kadi o yahaali yeeso mawɓe makko ɓen si ɓe seppude. Si ɓe yawde paykun kun ko e utir ɓaawo. Tawi wano yaadu woɗɗundu ni, paykun hawru kun natta to koye ɗon koye dogay. Koye dogay koye yeeso, koye arta kadi. Kono njano seeɗa. Wano oɗo ma miññiraawo oɗo ni, so mi addi e mawɓe ɓen, kanko ko yo rekkili ɓaawo seeɗa toujours. Na yo accu o feƴƴitoo ɓe. Kono en pas harno entre maɓɓe. Fii yo ɓe anndu kamɓe jogii laawol ngol. Si ɓe atongi e haalango mo goɗɗum, na haa ɓe ina hey habbolan ɗon, dari, ko kamɓe on daraade. Ma ɗum ɓe wolara mo jentii ɗon. Na yo wubbo yaara yeeso. Si wonaa kamɓe inni he gundi hewtoɗaa ɗum, ma ɗum gundu, ɗarnay kon tun. Kono tawi o yaha woni simple tun, o tawi ko yeeso. An woni becce ɗon, ma wona ɓaawo yaa ɗon. So ɓe maaki goɗɗum heɗoɗaa. Woni noon kay si ko njano heccuɗo ma e duuɓi, gerdiraa noon, so tawi woni ko hannduɓe waɗanirde ɗum ɗon. Na njano ka duuɓi tun. Tawi si ko jemma, si ko jemma an hikkoɗaa yeeso. Donc si ko jemma an paykun hikkoɗaa, fii sa mortoto yana, sa feggoto, si goɗɗum ŋatete, hara koye ma an hawta mawɓe ne. Min ya wadde ami wonki, ndaari gonɗaa gerde. Gasi. Si ko kamɓe yannoo ɗon, ɓe maakata on ɗum ɗon, kono ko an ɗum ɗon gasata e muɗum. Ko a hikko an ɓaaye ɗum ko ndungu ma ɗum a mortoɗaa yana. Feggoɗaa, unoɗaa e gaykun kamɓe ɓe takko. Mi woli ami ronki waddoy. Ay abbo, aye jooni. Ma ɓen na fanku ɓaawo, fanku, fanku. E ɗo no ɓoori. Ndaari jaha, gara no ɗe. Ɗum ɓe maakiri wo an wota battin. An jokku, an ko ɗum no sunna on innuma. Tentini si torso ala. Tentini si torso ala. Ay, ɗon ɗo, ɗowgol bunɗo. Kanko e ko to yeeso. Eh? Aɗo bunɗo hike yeeso haray kon, haray ko amo ɗo, haray ko amo ɓanɗo wa. Idan, ko yonti goɗɗo yaɗi ɗo piiji. Kala ka danger hum présente yeeso mawɗo on, ko an ya engagé makko. An ya? Ɓuri mawɓe si yare goɗɓe, ah, lammari gore ma. Fiyon, mi mana min mi wata wadde ɗum ɗon, kono lammari waɗowo ɗum, ko mi mantorta. Parce que si on ɗum goɗɓe yawata ko ɓe gore, yawata ko ɓe ka. Ha? Ɓe no si lammari bare? Bare goɗɗo waɗata ba goɗɗum. Parce que ay ne ɗum accu. Kono ɗum ɗon fof mawɓe no anndi fii muɗum, kono ko ma paykoy koy ekkintine. Si paykun ma kun a perdi kun ka ɗin duuɓi ɗon, ila duuɓi 2 haa duuɓi 7, Haa duuɓi 15 hara perdi ɓiɗɗo ma. O ɗo ko wondi on hannde kadi. Ko haaguuji njani ɗin. So hewti ka o jombata o haalante. Ma yaa ƴamanaa mo. Ɗum kadi a fotata. A, jooni ɗo a jombay, hi, a. Ko an anndi dey. Min ko mi waawi ɗemandugol mo. Ɓe, mawɗo on forcata parce que o jeyaa ɓiɗɗo on o fon. Si mo jeyi mo, ene he. O jombo on nani on ɗon, mi tanginaaki on ko ni e ni. Mawɗo on jonnay mo directive ji njani. Fii yo tertor non. Kono si tawi o jeyaa mo ko, a, ko mbo faala ko ɓeyɗa awa. Min ɗo ko a nelan. Si a yiɗi mi yaha mi ƴamoya. Hay si ella woni nder ton, mawɗo on suusaako e wolde. Parce que on alaa conviction fii yon yewto haa ka muuti. Taa fii kala ka ɓiɗɗo makko. So addi mbuuɗi ka ƴamanay mo, a dennanay mo, a yaara mo ka sira e makko, parce que ɗum ɗon ko an felete. Aywa. Sa waɗaali jamaa ko an felata. An jooni ko wonɗaa ko defandagol hakkunde ma jamaa on. E Ceerno kadi. Ay ko makko haa jooni ko ni. Mawɗo on yiɗaa ɗum ɗon. Kono piiji nderji ɗin, baaba kon no yewten ene, a soodi ɗum ɗo, ko honno wawɗaa ɗin piiji segi nder ton ɗum ɗon a watta heɓude ɗi. Sa perdi payku makko, ila 7 ans ɗon haa 15 ans on, si o wonoyi 30 ans, 40 ans, ɗum ɗon o watta yewtugol fii ɗin ɗon piiji. Hara yo mari goreeɓe, mo mari mawɓe woɗɗondiri ko ɓen ɗon anndata ɗin piiji. An ko marɗaa ko nelde nden tun. On nawni a yaani ɗon mbuuɗi. Maaro alaa a yaani ɗon mbuuɗi. Kono piiji nder nderji, yewton haa jalon. He, an arti soro ma arti ben, a, jalon ɗum anno ɗon fayda. Ɗuuɗoyta, haray o suusta. Naati haray mo añi kono haray on wotondiraate ɗen ɗin piiji ɗum. ألا يرمي الأوساخ في الطريق، بل يميط الأذى عنه، ويسلم بأدب من لقيه بقول: "السلام عليكم ورحمة الله وبركاته." Hara kadi o bugaaki piiji tuundi ka laawol. Ekkintina mo. Sa yii tuundi ka waali goɗɗo no falji, he, Ibrahima hocci ɗum ɗo. Hoccu ɗum, bugoɗaa to. O ɗo o falji honno? Ɗum ɗo goɗɗo waɗi ɗum ɗo yanay. Ma ɗum ɗo luuɓay ɗo, ɗum ɗo lorray ɗo. Na ya jaɓu sonkude yenna yeeso paykun kun. An utilise e ɗum ɗo haana. Ko sonkata wo wota agressu ka konngol ma paykun kun no jenti. Paykoy buy no waawi yennude jooni. Wonde ko yetti ɗum. Ko nden no yenne. To jaɓu few paykun arrestiray ko an anndaa fii mum. Kun arrestiray, kun maanditoto, moƴƴa non. Kun maanditoto. Nabi sallallahu alaihi wasallam inni farriqu baynahum fil madaji'i, ka duuɓi 10, ila duuɓi 10, paykun gokkoy ko duuɓi 7 fuɗɗoto. Kala ko feƴƴata sonnoyi ko yande. Koye fillitoto, koye wolna e gol makko. Parce que ɓe anndaa ko gunndooji non kam. Ɓe sikkude non ko piiji wonɗi ɗin yaasi. Attention, kala ko waɗi ka suudu, ko tawata kun haana paykun annda, ko jaɓu kun annda few. Jaɓu kun annda. Wowlu ko moƴƴi tan ke kun jenti ma. Ma ɗum hara ɓi a créé goɗɗo goo. Ekkitamo kadi kala mo fotti yo o hiwro. Yo o hiwro, hara o accaali, o hiwraaki on tigi. وأن يعود احترام ملكية غيره، فلا يمد يده إلى ما لغيره. O ekkintine honno hara o hawjanaali, o faalaaka, o siwranaa mbuuɗi goɗɗo maa kun goɗɗo jeyi. Amma so o okkaama, la bas, kono yo innu okkan, o toro, taw jaɓu ɗum few. Wota jaɓu o ekkito toragol. O ekkito hiɗugol ko goɗɗo jeyi. Ka fuɗɗi wolde, "Baaba, kaar no mari ɗum ɗo, ko vélo kayon ni. Min kay, mi olɓanno ɗo, o kilan o," innu mo, "He, mi soodante ñande Allah, Allah newni o." To jaɓu fes. Paykun ka yongiti e goɗɗo wo, o heɓata gilngil ɓernde. O waawata ittugol mo ne. O waawata ɗaɓɓande hoore makko. O yowoto e jamaa on. O ɗaɓɓa e njaatigi donngal ko teeta mo. Ɗum no moƴƴanaa ɓiɗɗo gorko few. Ɓiɗɗo gorko ko yaa wallite, naa yaa walle. Ɓiɗɗo gorko ko yaa wallite, naa yaa walle. Haawi putal ngal ka? Walleelan e walliteelan no serti. Ha? Foti nde ɗa wallite ka 1 million gollata ɗe mara, aɗa mari 700 000. Aɗa mari 500 000 dey. Nde ɗa wallite ko 1 million gollata ɗe mari 700 000. Walleelan 300 000. En haɗa rolle. Hay so wallana hogo e gayneno, parce que hari o ɓattike gaynugol ka. Na ya accu wallooɓe wiye, "E, ɗum sina kaar ɗum, ɗum wotana ko. 1 million ko 200 000 jogiti." On, o walla ɗum. O walla. Jaɓu feƴƴa ka millier. Few, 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 few. Ɓe tawa ɗo, he, o ɗo, si en wallaali o, en perday woni. Si o gayni ɗum, en tawaaka. Ere lanni. Ko ɗum saabi den nabo, a humi baali ngin. A wallini saaku maaro, e bidooru nebban, a yilan tori ballal. Ene ha, ɗo woɗɗike goy. Ɗo sen wallal ɗo en hersay goy, parce que o den nayo boobo ɗo. Baali no huma, saaku maaro no waali, bidooru nebban no waali. Ko ɗum heddi. Na kembu sodoyte, leɗɗe no woodi. Basalle seeɗa, e piiwoy lanɗan seeɗa. Anndi ko wallitagol hannde kadi. Kono aray mi heɓanaka bo walle men, walle men, baali heɓaaki ɗo taw. Hay sa mari saaku maaro 10, ɓen ne, a, ko adduɗo baali ngi o denni bobo. Adduɗo mbeya mban wo ko on denni bobo. Ka, idan gorko to jaɓu walleede piiji ɗin fuu. Teŋane, ƴamane, dennane. Ñammine haa heɓi duuɓi. Ɗum moƴƴa few, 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 few. Gorko, ka chef, ka président, an ko woni fowtade, an na fowtateeɗo. Na fowtateeɗo. Idan, tawon jaɓu ɗum. Suutul murabbi, sartiji newo won, sikka tan on permettre en lanne fof, kono yaawinen, fiyen ɗiɗo ma janngen ɗiɗo. Ha? No jeeya sartiji newo won, kanko ko taw hara ko ikhlasu o woni e waɗirde. Hina yo waɗu fii yo goɗɗo goo welto. Kala golle ɗe waɗɗa fii yo goɗɗo goo welto, a hornirta e muɗum. A yahay haa muñuɗa, accita pes, ma ɗum perda yangi ma kin. Kono sa waɗiri fii Allah, a heɓa baraji kadi, Allah waɗante tawfiq e muɗum. A perdata fokku. Kono woɓɓe no mari ni konko ɓen na, a, mi yiɗa perdugol baraji an mi waɗi ɗum nokkel kaari. Kono mi ɓittike ton. Waɗiri fii Allah. Si yehi haa e pii bonugol, an retiroɗa fanka. Wiya Allah ko mi wanno ko ila feƴƴi haa hewti ɗo, ɗum ɗon ko fii Allah madiri. Ila ɓay non ɗo ila ɗo ɗumannike, ndesen haaɗi ɗo. Kono wowla konnguɗi moƴƴi. Wota bonnu ko golluɗa kon ɓaawo to. Ma perdi fof. Si mi annduno mi wattano ɗum. Ko min neyo ɗo. Terto ɗum. Fof no anndi. Ko jama on, ko neɗɗo wowta, ko waɗi kon wowlita. Ko ñaamugol baraaji makko ndin. Parce que déjà ino annda. Ɗa waawi wowlugol fii anndintingol, kono wowlugol fii ɓe heɓi mone, comme wa mantagol, maa ɗum niisugol, ɓe jaɓɓu ɗum few. Aywa, ndaare fewno, kon nganndi Muusa. Ɓay Muusa aroy ɗo, kon watti wolde. "Alam nurabbika fina walidan? Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta minal kafirin." Yani ko question njano, o baaru Muusa fes. Ko an arta ɗo hannde ɗo dollani goɗɗum. "Alam nurabbika fina walidan?" La ilaha illallah. Woodi ɗum no metti. Na ɗon jibina, ah. Fiyo baaru mo few, o bonna mo haqqille ɗen. Kono Muusa ko daayi. De ko naam. "Fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin." O dari direct, o wi non ko non woyri, mi waɗno ɗum ɗum tawri mi annda hus. Jooni non mi anndi goɗɗum. Aha. Amina le combat commence. Parce que si goɗɗo bukke ma question mo fii ya deƴƴu. E yimɓe hana deƴƴude, ko ya jaɓu ɗum ɗum na wuy, arta non ko falɗo. Sa inni no tuma sonkay woni. Jaɓu yeddugol ko tentina. Wota jaɓu kadi jaɓugol ko tata sa jaɓi ɗum ha bonni débat ma o. Ella alaa ɗum ɗon, jooni non. Aha. Nani ko mi waɗa alde ma mi waɗi. Ko ella alaa, ok, gasi ɗum ɗon, na ella wala e ɗum ɗon. Jooni non ɗum ɗon non. Ndaare qissa ad hakkunde Annabi Ibrahima e keefeero wi'no ɗon no waawi addugol naange ngen ka, no waawi horotude mawɗo, mayɗo ka. Ɓay o woni ko ɗum Ibrahima inni mo, o inni no eseyu. O inni no eseyu. O inni, "Inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriq, fa'ti biha min al-maghrib." Jooni ɓay ɗo waawi ɗum, ɗum ɗon no satti moƴƴi. Jooni waɗani ɗum ɗo kadi. O yaali waɗi ko yidde aɗa waawi ko. O wi'a kadi ko fenaande. Mi nano kazabta. O fene, o wata ɗum, golle waawi, tawi terto mo ɗum. Neɗɗo ko wi ko mo waawi, terto mo. Lande mo tangini laa ko mo wata, tawi woni a faala mo yeddude. Woni tawi, idan fa'ti biha min al-maghrib. Woni addani en ngi ɗo enen kadi. Aha, ko ɗum waɗi? Fa buhita allazi kafar. Si gaɗin ɗum agi si ari paf, a ne'o won ta jaɓu perdugol ko waɗɗa kon. Parce que an ka daa'i, ka noddowo, ka ne'owo. Ɓen ma si ari payko makko mbaro ɗum ko ko waɗɗon ɗo walnaki lam fes. Tawi mo yo donkar makko. Mo jooni gasi, andi non, min no gasara mi falju. Jooni non, uddita laawol gokku, accu ɗon ɗum ɗon. Kon ko wol ɗon, accu ɗum ɗon, haa feƴƴa yewto yon fii mum. Wota darto face à face a wonɗo e newde. A perde daawa ma on, perda kadi ko manni ko on. Karmankooɓe ɓen fop, newooɓe ɓen fof, tawooɓe ɓen fof muɗum hino ɗum manni. E ɓe jaɓal waɗde face à face e tahaddiji wonɗi e arde ɗi. Min darta on ngoy. Ay, kala ɓe gaynto ɗum ɗo. Kono ɗum ɓe fala wolde. Ɗum mo haadi nabi ɗo tun. Ok, mais 5 minutes, ma 10 minutes pet. Ko ɗum no wakke men ɗum ɗo men ɗum manno ɗo. 2 plus 0, 20. Tawi, idan, aren jooni e o moɗo, hadiyun nabi. Ɗum ɗo mi fala janngen ɗum ɗo. Hadiyun nabi. Neldaari e ko lislaamu e no sunna on holliri en non. Ko honno neɗɗo waɗa, neɗɗo ne'oowo jogitiiɗo fof on. Se ne'oowo ko daa'i. Ne'oowo ko mo moneyi ɗin fof ko arata e hoore mum. Mo bee kala moƴƴuɗo bonɗo fof ko e ma woni arde han. Si ɗum ari, ko honno gerdata? Si ɗum ari, ko honno gerdata? Ndaaren Nulaaɗo sa sallam. Piiji ko feƴƴi ko maɓɓe, ɓe inni ɗum ɗo si waɗiri ni, ko ni warroton. No jeyaa e muɗum an ne'oowo jamaa no hooli ma, ɓe yiidi ma e ko haanaa ɓannginan ɓe. Na wondi e jiwo ka laawol, mo ɓorni pantalon. Mi hannde Ceerno Kaari. Ha! On non yo, deeraaɓe maɓɓe no ngasi, kono hara ko honɗum makko no ngasa. Hara ko bandira makko murtuɗo. Miñira makko mo jeyi, mo hawti. Kono on no ronku yo feewu. Ko miñan, eyi, ko miñan an oyani, ese ɗon anndi o. Ko miñan oya wonnoɗo to ni, hay no ɓe humpa o, are, hey, ari, anndi o, he, e ɗum heɓa senda, min ngew ɗo ko min nene gooto. An a faalaaka anndinde mo anan ko moƴƴi wonɗa waɗde. Ko woni a faala mo haalande ko naɓorta kon. A jenne mo woni ko naɓorta kon. Nulaaɗo, ñande ɓe arno, tawi ɓe wondi e neene men Safiya. Ha? Ɓe wondi e on bo? Safiya jemma. Ɓe yewtude ka sera laawol. Sahaaba ɓen tawi ɓe ɗon. Ɓe ɗiɗo, ɓe hewti tun ɓe gundi. Ɓe Nulaaɗo, ɓe anndi Nulaaɗo. Ɓe anndi e sonajo woni, ko ɓe gundi ɓe feƴƴi. Fuɗi. Amen, hey, are ɗo, are ɗo. Are ɗo. Ɓe inni ko ɓeyngu an Safiya ni, nani? Wa ɓe hutaaki ma ɓe ni na ɗum mi lanndi on. Ni seytaane no dogira ka ƴiiƴan neɗɗo on, ɓandu neɗɗo wano seytaane ƴiiƴan dogita non e ɓandu makko ndu. Pellet le. Si ɓe maakano ɗum ɗon, ɓen ɗon ɓe yaadane sikke. E ko jemma. Kono, ɓay masala hewti Imamu Shafi'i, ɓen ene, sahaba ɓe yaɗo sikkiti Nulaaɗo. Imamu Shafi'i inni, tawi ɓe sikkiti hara ɓe yalti l'islam. Kono o inni, la, o inni, innama arada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yurabbiya ummatahu, fa in kuntum fi misli hadha al-mawqif, fa fa'alu hakadha. Sey ɗon e aroye e o alhaali ɗo, waɗiroye ni fii yon ittu tuuni ndin, ano tikke, tukkeede e muɗum. Neɗɗo sa woni ka hana wonde ɓangin ko addu ma ɗon. Ɓangin ko addu ma ɗon. Ma ɗum naafi ma an tun ko fii diina ka woni bonde. Adda'i wal murabbi kañum ka ɓangi. Tawi, piiwun go'o hakkunde heɓa ko satti acca, muññoɗa. A muññorta fii bonnuɗon. Ko muññorta ko fii si a waɗi ko wawɗa waɗde kon a bonnay ko hedditii kon. A bonnay ko hedditii kon. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi programme yahugol Makka. Uddutugol Makka. Hatib, anndi Hatib ka sahaabaajo go mo Madina. Mo mari ɓeynguure Makka ton, ɓe haaldude e Makka. Kala ko Nulaaɗo maaki ton ko ya haalan ɓe, ma ɗum ɓiɓɓe maɓɓe ngam ɓe waray ɓe. Ɓe ƴetti on garanti ɗon. Programme waɗaaka go Makka. Hatibu windi lettre, neldi Makka. A Muhammadu fokkiti Makka. Kono noon haaldude de mi haalni on. Ɓay Nulaaɗo humpitike ɗum, toppini Haati ɓay ko waɗɗa, o ari o explique few. On ni wallahi Nulaaɗo, mi waɗi ko haana, kono min ƴettu du'aadi. Ɓeynguure annden no ton. Jooni lan faala wonde ko l'islam, ɓeynguure annden no ton, ɓe waray ɓe ma ɓe tampina ɓe. Ko min waɗi ɗum, mi alaa ton ngurol hay gooto, na mi alaa ɗon siɗɗo, na ɗon mi jeyaa. Ko ɗum mi waɗiri. Nulaaɗo tawi pellet ɗum ɗo no timmi, Hujja. Kadi bonnaali khutta ɓe yam. Ɓe accani mo, ɓe terti mo fes. Ɓe nana mo ha boni naafiki ma ɗum go, ɓe terti mo ɗum. Yawnooɓe ɓen ka jihaadi tawi no waawi waɗde jihaadi, ɓe yilti fes, ɓe yewtoyaali. O wi sanction mo waɗa kon ka. Nulaaɗo sanctionnaali ɓe. Kono ɓe inni onon ɗo non, yahe. Kaab. Wa ala salasati lazina khullifu. Hare gisa maɓɓe mum. Kaab wonno 50 yawm. Immo e sanction. O yurta ko goɗɗo. O yurtata e goɗɗo. Ɓe makko hooti ka mum, ɓe ɗon Nelaaɗo maaki, ɓe makko yo hootu ka makko. Yo hootu ka muɗɗum. Haa ɓe inni, "La ahada yusallimu ala Ka'bin wala Ka'bu yusallimu ala ahadin." Ka'bu so inni wayno, "Assalamu alayka ya Abu Bakr Siddiq." Abu Bakr fanka putti. "Assalamu alayka ya Umar." Umar fanka. He! Kala inni tago salmi um. Parce que o landa o inni Nulaaɗo o inni, "Wallahi, ñande Tabuk, hari mino selli ken." Fof si waɗa ala, mi yilti tu. Tawi buy si non ngantinike hoore ko wona non kono ɓe ngantina en awa. Woni ɗon haa Allah addoy inni accaniiɓe. Ndaare ko ɗum ɓe wanno, e weltaare. Nulaaɗo wiyaali piyeeɓe ma ɗum, ɗum ɗo maɓɓe ni ko Allah anndi golle mon ɗe. Si Allah yafani golle anndi, kono ɗo on ɗum ɗo sanction ɗum ɗo yeewa non ka cuuɗi mum. Kono mbay uttoyi, Kaabu iññinaaka, ko heɗaani non an ka yaltude sanction o, bal o jaɓɓano. Musiɗɗo ma an a daa'i, a murabbi, so heɓi satteende o yalti ma e ko a jarnu, yaltuɗa, tertoɗa nde pes, terto, na en jeyi ɗum, na en ndata bakkat. Na golle ma non. Tertoygol tawa o kaari. Ta adda gila makko ko few terto mo. Fewngo ñande Arabeejo mo annda fus. Arno waɗi ko haana. Si an a heɓi yo, goɗɗo waajaade ka juulde ma, ko an woni annduɗo ɗum. Goɗɗo en, "He, a fenay woni." Faamini yo ɗon feewi, onon ɗe baye mum. Fenaande fuu jokkuɗon. Gasi. Ɗo moƴƴo de yalta. Tawi ka daayi, ka murabbi, ɗo moƴƴo de yalta. Jippi ma waɗaade enen, kalas. Inna kono ɗum ɗo, no waawi wonde ko wala hon ko goonga. Kono ɗum ɗo ko konngol Nulaaɗo woni firde. Jokkingol, jokkugol mani. Hay so fof yalti, accidi ma gooto pet, waajo on ɗon. Wonno ko sa tewtike, woni yo inna ko goonga. Maari jama o inna, o yotti. Kono l'islam on kadi jonnataama goonga. L'islam on jonnataama goonga. Tawi, oɗa ɓe wari, kono no waɗi, o annda. O haali makko yangol, yawgol hurgo, kono no waɗi. O firti duwol ngol. O bawli. Coofi ɗon. Ene yolide kadi. Ka nder jaamiu. Nder ton ka tappiiji. Ɗum ngallina. Eh? O waɗi wow, wow, o sarti few. An kadi de seeɗa. Ko waɗi moƴƴa. Saba ɓe wubbi hawti, min wa. Tawi da'uhu. Subhanallah. Mi gite ɗum ɗo. Yo goɗɗo ar. Ñura tumban haa moƴƴa jooɗo, fuɗɗo yaltinde. Juulooɓe no nder ton. Ɓe wubba. Imam ar ɓe no, "Hey, terte mo, terte mo." Ɓe tertoto mo? Ɓe tertotaako mo. On no woni sabu haa imam on tigi itte. Haa ɗo maaki, "Khairul bashar." Ndaare ɓe ni, "Da'uhu." La ilaha illallah. Enen bone on ko hewtaako non hannde bonni en ɗam, bonni fes. En sanctionni few, en hakkitaaka haa yawmal qiyama. Maaki, "Da'uhu," terte mo. O waɗi haa o gayni, o waɗi few, o ɓittaaki kadi, kanko o annda. Jahil. Ɓay o gayni, ɓe ni yahe addoyon tankowal ndiyam. Hibbon ɗo. La ilaha illallah. Bone mon e ɓuri o ɗo. Jaamiu on yo goɗɗo naatu wala ton soɓe. Soɓe, soɓe. Ɓay ɓe gayni. O yahi ko ɓe a wubbi kon. Kono o yii ɓay chef on inni no, fof darike. Ɓe inni ari, ari musiɗɗo. Ɓe inni he, ayo jaamiu ɗo, ɗo. Ɗo ko juulugol e janngugol, waɗugol zikrol. O naaka yahi ko go nani. He, fi yeeso ko to, ey, ay ɓaawo to. To yaata nani, kadi e moosude, omo naaki. He, yaccu nani. O. Inni he, ɗo ko en juulu tun wonde, wonde kadi jannge, wonde kadi waawi, wonde. Ɗo ɗo naafiya ɗum ɗo. Ɗum ɗo sen waɗde ko to yeyten. Minen ko to men yaata. A faami fi yeeso? O inni hii. Ayna al mushkila? O inni, "Allahumma ighfir li wa Muhammadan wala taghfir ma'ana ghayrana. Allahu akbar. O inni Allah yaafala min Muhammadu tun. Wota yaafo goɗɗo ko wattani. Parce que o ɓeeɗa waray mo goni. Ɗon kay fajjere, kala fajjere. Ɗon kay ɓe rettifi ɓe inni, "La, laqad dayyaqta wasi'an." A faadini ko yaaji, innu Allah yaafo en fof. Ndaare sahaabaaɓe ɓe, yewno tawi kala faalaaɗo bonnude, o waaway taw o haala. Parce que o hula. Kala faalaaɗo waɗde goɗɗum, o waaway taw déclaré. Nelaaɗo faalaa waɗde ɗum ɗo. Nelaaɗo faalaa waɗde zina. Nelaaɗo, acci mi waɗa zina, fii Allah. Haal, accu mi waɗa ɗum ɗo. Sa annduno ko bantu e piyeede habbiɗa, a wolay ɗum. Pellet zina moƴƴa ka. Pellet ɗum anndi moƴƴa. Si ko juulgol o faali, nelaaɗo acci mi juula ka. Haa nan wara haa o wola. Man laaɗa acci mi wara e lendi. Wayno wola ɗum. Ko ɓay mi anndi ko piyum ko moƴƴa acci mi yaha mi dungino. Parce que Muhammad yaqbalu kulla shay wa yu'aliju al-khata. O jaɓay fof après o ñawna noon fajjere nden. Ay, laaɗa, hey, acci mi waɗa ɗum ɗo. Ɓeyni, mi namono, har mi yahmo ta fillo ɗum, wota ene a feetu. Kon ɗum kam, ko woni bema, ko woni bemma. Ɓen mo, "Atardahu li ukhtik? Atardahu li ammatik? Atardahu li khali? Atardahu li ummik?" Ɓen la. Ɓen a yoltana ɗum biro ma, gayde ma, bandirawo ɓiɗɗo ma, o inni o woy. Ɓen o accu. Jama on fof ko non wayi e sonnaaɓe hedditii. Ko imma biro goɗɗo ma, yehi makko, ma ɗum ɓiɗɗo makko. Kala mo waɗa no ara ko goɗɗo goo waɗɗa. Ɗum tuusi moƴƴa ka ɓernde. O diƴƴi. O inni ma, o inni, "Wa laqad dakhaltu inda rasulillah wa fi qalbi hubbun lizina. Wa kharajtu min indihi wa lastu akrahu shay'an illa zina." O inni ko mi naati tawi alaa ko mboyi hiɗugol si wonaa haɗugol zina. Ara haala ɗum annabaajo. He, min ko mi faala ko zina on. Walla ɓay o hula. Ɓay mo anndi mo ari e neɗɗo. Daa'i murabbi. Nelaaɗo inni haali mo inni mi yalti toon tawi alaa ko mburi añugol hewti. So tawi o ñawndii mo. Nulaaɗo hari kala nawnuɗo ko ɗon arta ñawndo. Tabibul abdani wal qulub. Al murabbi. Allazi malaka kulla sahaba fi anin wahid. O jogiti fop, tawi mo ɓe kala ko faalaara e tungol hannde kadi. Ndaare Nulaaɗo, ɓiɗɗo makko Rabi ibn al-As, ko jommum kon Zeynab. O nanngoya ka jihaad, o adda, o joga jooni ma o sotto. Ɓeyngu makko ƴetti koɗol ko Hadiya okkunoo ɗum. O anndi qissa on ka? Ha? O ƴetti koɗol ngol Khadija, ɓeyngu Nulaaɗo okkunoo mo, kanko Zeynab biro makko. Ha? O jonni moodi makko fii yo sotto mo nannga ka jihaade, tawi ko keefeero. Tawi ko keefeero. Kono tawi ɓe serti taw haalata l'islam. Dewal ngal no heddii ɗon kono oya no Madina, oya no Makka. Ɓayno ɗo yingol koɗol, ɓe anndi on mbo jeyngol. Khadija jeyno ngol, ɓe anndi ɓe woyi ngol e daande Khadija. Ɓe wulli, kono fii ɗum waɗi ɓay ko goonga. Ɓe no haani sottaade, mo haani yoɓude ko ɓe heɓata kon. Ɓe inni, sey on yii yen accan oo ɗo accane mo. So hiyaa ɗum kadi yo yoɓu. Ɓe nali oo ɗo accanaama, parce que na tooñugol. Murabbi e daayi ta wowlu tuusa wiya ɗum ɗo. Wi haray si warraama ni ɗo e no hawri. Kay non waɗe ni kadi, waɗire ni kadi. Accita fof ngol, ngol jinda. Si ngol jindi haa woɓɓe faami ɓe ne warren ni tawtira ɗon hannde kadi. Wota inni dey haray oo ɗo accane mo ara perdi. Ɓe inna ɓay oo ɗo ko Israel ma. Ɓe jaɓu few. Ɓe jaɓu ɓaɓande hoore ma. Anta daa'i. Gowru accita hongol. Atliqil kalima. Ɓe inni, a, moodi. Ɓe ngaccani mo, ɓe inna o kono ngaccani mo. O yahi mi hooti naata l'islam, arti yetti ɓeyngu mum. Idan daa'i, kono Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe e Aisha. Ɓe ɗum Aisha ka? Ndaare Aisha no falji, faljere njannde no. Sahaba fof no jooɗi, hoɓɓe tedduɓe no jooɗi. Ɓaani on iwoy to waɗa ko ñaamete. Kono ko ari. Hoɓɓe no ɗon, Nulaaɗo no ñaamaali. Sinere yagal ngal nangi mo. Ɓaani ngu arta ƴetti ko ngo lanci. Wonso! Ka leydi. Yeeso hoɓɓe ɓen fof. Ɗum sukani kon no watte. O piye taw haa o eppa mayde, o accite kadi laabi 100. Jama ara ɓe lanno ene, ko geɗal hon boni Alaaji en. Ɓe dal ɓe Ceerno kay gaɗa dongol ɗo. Ko ni ƴettan ɗon o? Hay dara yaɓe ɓen tawno bonnude. Hay muskila on ka. Kono ɓay o liɓi paani wonso ñamete on fusi paani kon fusi ñamete on hibbi. Naaɗo immi hocci ñamete on waɗi ka nder keeɗe paani. Ɓe hocci haa ɓe gayni. Ɓe ni kulu ta'am faqad gharat ummukum. Ɓe wiya kadi Aisha. Ɓe ni ummukum. Nene ma waɗi bone. Teddina fi ɗum. Ɗum kadi ɓe duso tam. Ɓe woli konngol taw o wata dusugol ɗum. Ɓe naali Aisha ma ɓe ni zawjati ɓeyngu am. Ɓe ni nene mon waɗi faljere. Ñaame ñaamete on. Ɓe ñaami. Ko ɓe ni ñaamata? So yimɓe ñaamata? Wala hocci ko hibbi ko. Ɓe ni ñaame. Ko ɗum watta? Ɓe ñaami haa ɓe gayni. Feƴƴi few ɗum ɓe sanki Allah ngeen. Daa'i sa woni murabbi, problème yani ñeɗo an naɗo jabotoɗa. An ko doy watta taw. Haa kalmo. Wolo ya non ko Allah wi ko. Naɗo maaki, Aisha. Ari ɗo. Hanki a faljuno. Awa onon al ina'u bil ina'i. Wa ta'amu bi ta'ami. Aisha yoɓi peret kadi o mona, o jaɓi fes ko se mandi taw o falji. Ɓay feƴƴirte taw ni suno seeɗa. Kono jooni mo habbi sanction kon nu. Ɓe ni o paanin kun. Hey, ɗum neeɓay. O yoɓi kun deƴƴi hokko. Ɗum ɗo ko hollugol len si ko enen ko honno gerdeten. Wota sanction ɓeyngu ma fii mo boni e fow o bonaaki e diina kan e maare har na o tembese na waɗɗo une fois, deux fois tawi passi waɗi. Nden wootere on terto. Faami ngan yaali. Wonno acca nden wootere heɓa mo hannde ka dangal ngal daro. Ara wattata. Ñande mo hulta ɗum no mi fillite. Faani kun yoɓa, ñamete on ñaama, piiji ɗi fof continue. E ɗum e woɓɓe. La ilaha illallah. O yejjita ko hombo, o inde makkitima laabi tati nden wootere, ma laabi 100. Idan, neɗɗo murabbi e daa'i to o fijir ɗin piiji. Ko piiji jama fof ko habbima muɗum. Kono no gerdata. Si wayri non. Idan ɗum ko yacca. Ñande goo, sahaabaajo goo. Sahaabaaɓe no yiɗi Nulaaɗo, moƴƴa non, kadi hiɓe faalano moƴƴereeji fii aljanna on. Aljanna on, kako noddi ɓe kamɓe ko ɗon ɓe woni. O defi Nulaaɗo faala war ka ñallen. Nulaaɗo ari ka makko. Tawi mo defi ñaamete, kamɓe ko o ñaamete dubbu, o lanɗan gerto, ɗum ko maraandi koɗo hittuɗo. Ko hittuɗo fof waɗi sera miran on fof. Woɓɓe kam enen ga, woɓɓe ñaamay ɗum ka. Ko ñaamata ɗo lanɗan gerto? Gemba. Gemba no ga ñammoɓe? Towne? A yalta e jooni. Après, ɓe yii tum ɓe maƴƴi. Ɓe Nulaaɗo kerno harmi ɓe no, o woy harma. Anta daa'i, in tabi. In tabi jiddan. Sa wi no harmi lanni, sa wi moƴƴa lan ɓe ni, o woy harma. Wi ko woni min mi annda ɗum ɗo ka amin. Mi ñaamaali ɗum ɗo fewndo moni paykun ka suudu amin. Mi annda ɗum ɗo. Min dal no harmi. Si anga ñaama ñaamete goɗɗo goo mo teddinɗo fiima mo fof anndi fiima, o inne e on no gasa no harmi. Attention, anta daa'i sa ari e jama on mo rabbi, goɗɗo inni ya ñaam, a nokkay so kuyeron to ñaama. Parce que sa ñaamaali, ɓe inna he, est-ce que ɓe no hol jawdi o ni? Kanko aw kimo problème, aw kimo e nambara kanko. Ka, an na jama on won, na waɗɗon wonɗa e ndaarude. Koko battinta ko nge daawa on, ko ɗum ɗo wonɗa e ndaarde. Te hedditiiɓe, ko ɗum ɗo wonɗa reenude, piiji goo sonka e majji, haɗaaɗi. Hono ra tuucaali. Imam Shafi ɓe inni wo, ya añu faljere nden, wota añu faljuɗon. Añu faljere nden, sahaabaajo goo walla jawi borno mo yargol beere. O yara, o piye, o yara, o piye, o yara, o piye, ñande o piye, ñande o piye. Ɓay o yari ha, ñande goo, ɓe addi piigol mo. Moodi an a hersata moodi. Na hanki piyeɗa? Sonkay ɓe, la. La tu'inu shaytana ala akhikum. Min tan wallu shaytan. Ture Allah yalla ittu mo ɗum ɗo. Himo jaɓi taw yargol o ara, o jaɓa piyeede ka. O doga e suuɗi. Ka o dogi? Tawi o jaɓi arde waalo piye kadi, o piyano hanki. Sikkuɗon ɗum ko fiitu yo piye tun. Kanko alaa hara sikkuɗon. Nulaaɗo piimo ñande o, piimo yari beere. Min torane mo Allah, yo Allah ittu mo e ɗum ɗo. Nay sago makko. Ɓe inni kadi, "Wallahi ma alimtuhu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulah." Kono mi annda kadi. Idan ta neɗɗo fijir ɗum, yani kalimatil jariha, ndaare, sonnaajo, wanno ɗon, zina, qissal Ma'iziyya. Ko wi'a ɗo laɓɓinan. Nulaaɗo faami, Nulaaɗo wuƴƴi pes. Ɓe faala wiide yo huccuto ya, yo dogu o suudu, yo yaw. So seede ala. O inni Nulaaɗo mi waɗi zina. Haa ɗo hucciri ga, o ardiri ga, Nulaaɗo mi waɗi zina. Ati mi laabi nayi. Ɓe tawi ɗo si ɓe wura haray ɓe holli ɗum ɗo na ella. Bal qissa no ardiri no juutiri, ɓe inni wo sonnaajo on attino. O yehi o haalna Abubakar Siddiq. Fi Abubakar haala Nulaaɗo. O inni Abubakar, mi waɗi zina. Abubakar ko daayi. O wi hari a haalni ko, o inni a fanko. Min na, min tumi wonde. A seede, seede, seede ko jelo. Nayo. Sa wi ni aɗo kaali ko no habbiɗa. A dana ɓe tato ɓe hedditi ɓen. O wi a haalni goɗɗo, o inni a fanko. Fanko de min a haalna Allah. Subhanallah. To ko enen ko no watten. An. O hewtoyi, he, he, oya, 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 oya. Waɗi zina. On kay doga ɗon. Oya kay doga ɗon. E, adi, yana kaydi, ɗo dana, ɗo di ɗon. He, e, subhanallah. E nder 1 minute, haray mbitama ɗo ha Amérique. Hare sahaba ɓen no wawno. Al murabbi ad-da'i. Anna ko faale wonki makki jokkata. O immi ɗo e haalno e Umar. Umar, no waɗi? A haalni ko? O jinduno haa ɓen ɗon, ɓe o hooli ɓen fof o anndi. O anndi kay ɓe haalnano Nulaaɗo. Fof o deƴƴi. Ɓaawo noon ka Nulaaɗo. Yaani Allah ɗowi debbo yo tuubu, kono rewi njelo. O ronko hewtude ko faalaa ko. Imaanu makko on jaɓaali kadi yo heddo ɗon o fanka ma o doga o yalta ma o, on mbandayno. Are, are, ay ɓen ɓe woltaano. Are Nulaaɗo mi waɗi zina. Nulaaɗo kadi woni kadi hucci. Kono ɗon o ara e yeeso jama o ari o woli. Na ɗum, na kamɓe tun jiɗo. O ardi ga, Nulaaɗo mi waɗi zina. Nulaaɗo mi waɗi zina. Hati ni. A waɗi zina ni. Iqrar lan ni seede on timmi. Goɗɗo mi waɗi zina, a wala lanndake seede annda kadi. Ɓe ni tawi. Est-ce que ɓe faalamo warde? No tiiɗi woɓɓe ni mbaɗi zina to ina walline mo. No hoy. Ko min wujji 10 000 on o yaw. So ko yamo direct. O. Ko fanɗi fanɗi wo atifiya. Giggol e yurmeende. Ko waɗi kon haa o don, o jaɓi ɗum ɗon. Ɗum bakkoto ɗon seeɗa. Ah, kon ɗum wujjanta. Wallahi mi ñawli goɗɗo. Awa, en o 7 millions ɗo, ɗaɓɓo 3 millions ɓe tawi ɓita. On non o sogetaake. Sa wujji e police, direct he police lan, mbuuɗi no majji ɗo ni ni. So goɗɗo ƴanta annde ko min ƴetti ɗi nani. Ko min ƴetti 2 millions. Haalna police ɓe anndi déclara. Ko ɗum waɗaade. Ɓeyngu an jibin opération ɓiɓɓe tato. Ɓe nelta, mi yiɗo mbuuɗi no waali, mi ƴetti, mi yalta. Ɓeyngu an yalta ka suudu. An kadi goɗɗo déclaré ɗo, ko min ƴetti ɗi. Ene numéro an o. Police ko ñaadi o ɓe yahantama. Parce que taw, a waɗi taw ko ɓe sikkaano a waɗay. Ka, e ɗum adresse ma fof. Kono, nasal ɓen ni isan yaw ha jibinoya. Ɓe ndenndi mo tan. Ndaare turuku da'wa tarbawiya. Ko kamɓe o debbo, ɓe inni yaw ha jibina. E mar lebbi jel taw, wata lebbi, wata lewru woturu taw. Parce que kanko inni ko waɗi zina. Ɗum ƴettuno tan, ƴettuno ɗo jibinoy. O yehi o woni haa o fof o yejjiti fii makko. O jibinoy. Boobon kun no wullude o ari. Nulaaɗo mi jibini. E ngal ɗo mi jibini e mi artu. La ilaha illallah. Yaltiniɗa sûreté fii 1 milliard. Wiya a ngesa mbanni mi fuɗi. Mi haa ton ko remana lan. Acce hiwana lan. Acce mi yaha mi ayne ma si mi eggiti mi arta e sûreté. Ɓe jaɓa ɗum ɓen ne yaw. Arta buruwal ɗo. Sa ari buruwal ɗo, ok. E, tayib, tayib. Sa ari buruwal ɗo, rema haa so ñaa eggitaay muɗa watal sûreté. A waɗay ɗum? E? O waɗay ɗum? O yehi o jibini, o addi o waɗi ni bobo mi jibini. Ɓe ndaari mo, ɓe inni yaw haa o acca, haa o ente, haa o acca muynude. Ari étape ji. Étape ji ka. O yehi kadi, bobo muyni, haa njan ɗaɓi duuɓi 2. Seede o enti mo, o ari mo jonni bobo bireedi on ka junngo. Fii ta nganto si heɓo hannde kadi. Yani o waawi ñaamande makko goɗɗum. O waawi wonde ɓaawo ennu ndun. O ari mo tambi bireedi on kun. Boobo on jogii bireedi on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ndaarɗe ɗo mawqi fon hannde kadi ko ma exécuté hannde kadi. Lanni, telen duuɓi 3. Hiɓe gerdude. Ɓe inni, "Man yatakaffal bi hadal?" Hombo ni en tawi kun paykun ɗo? Goɗɗo inni min. Ɓe inni ƴettu mo. Allahu akbar. Boobo on ƴetta, ɓe yahi ɓe acci ngayka, ɓe iri, ɓe feri debbo on kaaƴe. Farajamuha. Fa? Rajamuha haddan. Ndaare mawaqifu da'wiyya. E nder ko piyetee kon, ƴiiƴam makko ɗam wicci. Woɓɓe ɓen ni wicci Khalid ibn Walid. Khalid en ko soori. Ko exécution tun. O sonki. O yi wus nari. Ƴiiƴam waɗɗo tinan wicce lan. Nulaaɗo moni ɓe ni laa. Direct ɓe sonki. Wi wallahi laqad tabat hadhihi almar'a tawbatan law wuzzi'at ala ahli almadina lakafatuhum. Ahlul Madina fihim Abu Bakr Siddiq, wa fihim Umar, wa fihim man wa man. Ɓe ni wallahi, o tuubi tuubu buye, si on sendi o hannde nder Madina ɗo mo ɓuri. Duuɓi 3, ɓe mari bone ñande o ara déclara, ñande o, ñande o, ñande o, ñande o ara. O surra, ɓawto exécuteede. An si ka daayi, murabbi, kono gerdata ɗi piiji ɗo? Ko sonkugol yenno, terte gaari, no. Nulaaɗo hay naafigi ɓen ɓe annduno kono ɓe wiyete. Kono haa han ɓe yalkaari ko naafigi. Ɓe wonaali ɗum gooto. Sinaa neɗɗo gooto pet, Huzayfa. Kono no saahibu sirri nabi, on ɗum annduno ɓe. Umar anndaano hay gooto. Abubakar anndaano hay gooto. Teyre maɓɓe no naafigi capanɗe capanɗe. Ɗum no hono Madina ɗon, no juulata ɗon. Si ɓe ñalli ɗon kiikiiɗe ko to ɓe hiroyta. Ngaɗo no anndi ɓe. Allah inni mo honno, "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum 70 marratan." Bas lanni. Ɓen no ɗon, hiɓe annda. Watti jooni si goɗɗo mayna juula alfure o, ara ɓe sikkitii mo. Ndaare Umar radiyallahu an, tawi o ari, o inni Huzayfa ko ma haalana lan si lan tawa e maɓɓe. Kono tawno ɓe fof o annda ko hombo e hombo an dayi ka maroowo gunndoo an. Si aroy ya wowlu mo, tawi nu ka ko inni ko ma balu aqwamin. Ko wonno heɓata yimɓe goo, no waɗira ni e ni e ni e ni e ni e ni. Ɗum ɗon moƴƴa. Ko ni haaniri. An ko ɗum watta. Tawi ɗum dey kaari. Ɓen tato ɓe arno ɓen inni, wayni min juula, mi ɗaantaako, mi waalay juulude. Way min mi ñallay hoorde, way min mi jombata pes. Ɓe waɗi bone, parce que innugol watta, sira ɗum ɗon tun ka diina. Na nji diina kanko, Lislaam o wi ko ɗum watta. Nulaaɗo ñawndugol on, kono ɓe ñawndiri. Min ma balu aqwamin. Kono ɗum heɓi yimɓe won waɗira ni e ni. Haray min de mi juulay, mi ɗaanoto. Mi hooray, mi ñaamay, mi jomba kadi sonnaaɓe. Mo accii sunna an, mo tawaaka e an. Lanni, ko mbo haalnaa ɗo, ko an? Ko an? Ko fof, kalaamu am. Ɓe wiyaali kaari. Min anta murabbi, bone si ella waɗi an ko yaaɗu mo. Haray ko ni haanirno gerden, watta tan hoore ma. Ma wola mutlak, ta tuusu jamaa on e palje ɗen. A perde tarbiya maɓɓe on. Sa Nulaaɗo ari, foppu aray, moƴƴuɗo aray, bonɗo aray, naafigi aray, jonna, foppu aray, parce que ɓe anndi ɓe mari toon sécurité. Allah inni, "Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi, lanfaddu min hawlika, fa'fu anhum." Ko mbo haalna ɗum ɗo? "Lasta alayhim bi wakil, lasta alayhim bi musaytir." Ko ɗum ɗo haalnata. Anta murabbi. A jonnaka poore o piigol jamaa o. An ko gonnoɗa, ko qala ta'ala, qala Rasulullah, qala al ulama. Ko ni, ko ni, ko ni, ko ni. Si hawrondira, si hawrondira na ɗum watta. Na ya fanku tun, na kadi a ko bonna. Ko a heɓu hikma. Heɓa no gerdire. Hay hakkunde Aadama e ɓeyngu mum, ko Allah inni ko, "Fab'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma." Kala ko ɓe yewti ɗum konnguɗi jeego, kono ɓay tan on ɗum annike. Naktafi bi hada, wa hada wa sallallahu wa sallam وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam. Ha? Jooni ɓeeɗa ka lanndike winnde mo ɗo.